bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV on calminama on juurama on manama on mantama caggal nde jittuɗen gueno jurmudere jurmotore japotoɗo juuɗen nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam on tagɗen saabu mum en gari kadi humnude hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen e windande men janggen PULAAR en jetti kadi haralleɓe hono Mansour Sow walla Thiat Walo en jetti kadi Ibrahima Thiombal kono en jetti miñi men mo keɗen waddude émission e kala saaha on Elimane NGAYDO en calmini yeɓoɓe men wonɓe funnague fuɗɗinangue sahale ɓaleri wonɓe Afrique Amérique Asie Europe Océanie kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama en mbi kadi en neddi do e dendagal yeɓoɓeɓe ɓe jeeɓata foof kadi en mbi en batta yo ɓuuri nde wonno en naati e lewru ndu ganduɗa koye ndu nelaɗo sallah sallam yino aduna yalla hokken tawede nduɗo lewru sahaji kewɗi taw eɗen ɓeydi ustaki eɗen ɓeydi e diine eɗen ɓeydi e cellal uttare e yajede eɗen usti e bakkatuji goho Elimane mi salmini mi juurimama mi salminimama mi juurimama baba HAMAAT en calmini bandiraɓe yeeɓo men ɗo e nder leydi ha to caggal yiɗi kamɓe fof en calmini ɓe juurimaɓe en calmini kadi nanguɓe kaɓirɗe woni Thiombal en wonde Thiat en calmini ɓe juurimaɓe baba HAMAAT a salminama no feewi kadi no mbiɗani salaade aadi ɓuuri firtude aadi en pirtani aadi kamɓe kadi yeeɓoɓe ayaw Piindi TV ha tengti noon kadi yewtere mabɓe walla mbiyen yewtere mabɓe ganduɗa hande Piindi TV addiniɓe no wiyani janggen PULAAR ɗum noon wadde kamɓene ɓe jarama no feewi ɗum wadde no mbiɗani ko lewru gammu gonɗen woni lewru ɓurnaɗo windere nde jibina noon wadde ɗen mbiya kadi yo Allah rokku en tawede lebbi taw kadi eɗen cellira taw wala ko usta men sona bakkutuji men e tuuri ɓalli men no wadde no mbiɗani hande kadi en gerte yewtere men janggen PULAAR baba HAMAAT hande kadi alay sagadama jehen to hiiso so wiyama hiiso eɗen gandi en mbaɗini hen yewtere bandiraɓe kadi machallah ɓe belti men no feewi ɓe mbaɗi hen kadi commentaire uji mabɓe kadi eɗen jiiɗa kadi ɓe kewɗa wiyen jiddan jehen ɓucco ɓe mbaɗa hen namde e holno ɓe jiɗira hunde nde ne waya taw kadi so wayni noon kadi mama ɓeydo kadi wadde fayida saabu enen ko kamɓe no PULAAR wiyata ni bandum kawla ko keɗotoɗo kamɓe tagui eɗen mbaɗa ɗeɗo gueɗe foof ko kamɓe soɓe beltima tan enen kadi en beltima hande kadi a jarama no feewi yallah ɗum gandal ngal machallah no wayno yewtere nde ɗo yawtude waɗi fayida no feewi bandiraɓe kadi en jii kaɓe kaali hen e kaɓe mbaɗi hen en jii ɗum guila e dinguira goɗɗe waji ɓe mbaɗi hen commentaire uji foof baɗɗi fayida nden wadde nden mbiɗen ni kala koyne weelaɓe koyne feewaɓe ko ɗum woni ko mbaɗeten nden wadde mbiyama kamɓene ɓe jarama mbiɗen ko hiiso ngollo addini en jawgol addini yimɓe kiisorɗe kese min ɓenni kiisorɗe ganduɗa hoorema puɗɗiɗen guila e gowuji kaɗɗen e sappoji gattuɗa dokkuɗa yeeruji pawɗa biskitaji ngollo noon kadi eɗen payi kadi e damal gongal namdal men gadanal yen ko holno maale kiisorɗe poti holno maale kiisorɗe poti e hole kanji eyyi Elimane a jarama ina wayno mo wi hiisa haala kiisorɗe maale kiisorɗe ko nayyi mbiɗen maale kiisorɗe ko nayyi elle a wi holi kanji hol kanji ko ɓeydugol so wiya ɓeydugol wona ni windirte ala ɓeydugol ko ni no gallade ɓurgal windirte ni ɗum woni ɓeydugol so woni noon hiisorde nde koko dari walla koko leeli ɗum woni mande hiisorde ɓeydugol ina woodi ustugol ko ni ngel ɗo diide ngel ɗo cawi tokosel leeli ngel so woni hiisorde nde ko daride walla kone leelide ina woodi ko wiyete cowgol ko ni so woni hiisorde ko daride walla so leelide
ina woodi ko wiyete peccugol peccugol ina jogii maale keewɗe so tawi ko mi yiitorde leɗiima ko ni ɗiɗo toɓe ɗiɗi ina woodi maale wonde so dariima ina wayandani walla wayandani so wayindani ɗum mayne ngara ko wiyete hatumere Pythagore ɗum ɗo feeñat koye hatumere Pythagore so Allah jaaɓi mayo ngar hen sen mbaɗi refta namdal ma ngal ɗo mbiɗen maale kiisoɗe ko nayyi ko ɓeydugol ko ni ko maali muɗum ko ni wayata ustugol maali ko ni wayata cowgol maali ko ni wayata peccugol maali ko ni wayata ni walla ni ɗum ɗo so hiisonde darima walla so leɗɗima ko ni ɗum woni ɓeydugol ustugol so hiisonde so darima walla so leɗima ɗum woni maali muɗum cowgol so darima walla so leɗima ko ɗum ɗo so tawi noon ko peccugol so tawi hiisonde ko leɗide ko ɗeɗo toɓi ɗiɗi cawdodirɗe so tawi koko dari ko ndiɗo mbaadi walla ndi e ko noon joni a jaara mi annda so mbiɗe togoyde e nder namdal taw ko yeruji ɗiɗi ɓeydugol e ustugol walla ɓeydugol tan dakka amen yeru goto taw hiisorde ko dari walla ko taw hiisorde ko dariɗe taw hiisorde ko dari no pulaar hiisorto ganduɗa no yimɓe goowi eyyi tawi ko hiisorde tawi mande ko tawi ko hiisorde ko daride eyyi sen mbi 5 sa ɓeydi hen 4 hokkanma ko jeenayi ɗum woni hiisorde daride tawi ko hiisorde leɗɗinde ko 5 ɓeyda hen 4 hokkanma ko jeenayi ɗum woni hiisorde leɗɗinde ɗum woni hiisorde daride joni enen ɗo joni holko ɓurɗen hewde hutorade ɗiɗi fof ne kutore siko so tawi a hokkama gagga saɗa firta gagga o alay saago mbaɗa hiisorde leɗɗinde jiisota ɗum koto hiisorde daride ɗum mayne gawro hen so Allah inchallah eyyi ko noon yeru ɓeydugol en mbaɗi ɓeydugol eyyi ustugol mi waɗa tawi ko hiisorde ustugol tawi ko hiisorde leɗɗinde jeenayi usta hen 5 garen ga mbaɗen jeenayi usta hen 5 hokkanma ko 4 eyyi ko noon a jaara e cowgol kam e peccugol ɗum ha sahagol hay ɗo kadi ɗo woni waɗi pusgol ɗon foof kadi ha sahagol eyyi ɗum ɗo fof ɗo ganduɗa hoorema hayɗo ɓeydugol ɗo ɗo pusgol ɗo ɓeydugol ɗo mbimi on kadi wonko woni hen c'est-à-dire mayen ngare ɓeydugol ɓeydugol tawa ngol ala yowre mbaɗen garene ɓeydugol badgol yowre garene ustugol ngol ala pusgol woni ngol ɗo ustugol ɗum ala ko fusete mayen ngare ustugol tawa ko badgol pusgol mi wi ustugol ngol ala badgol pusgol joni mi waɗi ni 37 sa usti hen jeenayi ɗo alay saago ɗo fuse mayne garoy inchallah eyyi ko noon bon kadi mayne garoy e cowgol badgol yowre e cowgol ngol ala yowre cowgol badgol yowre e cowgol ala yowre fof mayne gar hen mayne ngal ustugol badgol kedde non peccugol badgol kedde e peccugol ngol ala kedde peccugol ngol ala kedde peccugol badgol kedde fof mayne garo hen so Allah jaaɓi eyyi caggal ɗum noon garen e hatumel Pythagore no mbiɗen ni pour feññinde jiiɗo mbaadi nde wonno enen to banggue farayse ko ɗum ɗo gowɗen mbiyen jeenayi fecca ɗum e 3 enen ko ndimbadi gowɗen kono pulaar no hutoro ɗum saabu hatumel Pythagore nde ɗo wawi yaltinde cowgol no wawi yaltinde ustugol no wawi yaltinde ɓeydugol no wawi yaltinde peccugol fof tawa koye hatumel Pythagore he tan ko a jarama no fewi kadi a holli yimɓe kiisorde 4 naɗe poti e hol kanji woni namdal men waɗi hen ngana wadde mbiɗen ko sen gaari e namdal men gonga
capanɗe ɗe pawani holtode tuggi e holtode kayɗe caggal nde sa momti ha paari capanɗe ɗe pawani holtode tuggi e holtode kayɗe eyyi capanɗe ɗe pawani capanɗe ɗe pawani tuggi koye nogas mbiɗa ko capanɗe ɗe pawani holto tuggi holto kayɗe ɗe pawani capanɗe ɗe pawani ɗum ko i holno tuggi hoto kayɗe tuggi koye nogas ha e capanɗe jeenayi capanɗe ɗe pawani tuggi koye nogas ha e capanɗe jeenayi nde wonno sa wi nogas ndewnta hen ko capantati ndewna hen capannayyi ndewna hen capanɗe joyyi ndewna hen capanɗe jeegom ndewna hen capanɗe jeeɗiɗi ndewna hen capanɗe jeetati ha e capanɗe jeenayi ɗum ɗo woni capanɗe ɗe pawani nogas capantati capannayyi capanɗe joyyi capanɗe jeegom capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeetati capanɗe jeenayi ɗum woni capanɗe ɗe pawani woni capanɗe ɗe pawani haydara eyyi kadi ko ɗo ɗe kayɗe sa watte goɗɗum tan a naate capanɗe pawɗe walla naata e temedde ego holko tagui kono ganda ko mumtuɗe eyyi e holko wi nogas wiyaka capanɗe holko wi nogas wiyaka capanɗe holko wi nogas wiyaka capanɗe eyyi joni en dokkat ko wiyete gagga ko sen dokki ko wiyete gagga ko e on saaha ma en gandu holko wi nogas wiyaka capanɗe donc ɗo yoni Binta yeeyi subaka hande metereje sappo bagi galila no wiya noon galila de wala mbiya kewgo jesine wala wiya kewgo mbiya kikiiɗe o yeeyi metereji sappo bagi galila namdal holno foti Binta yeeyi e ñalawma o kala ɗum ko gaggo yoɗen mbawi firtude ɗum liggi tan gaggo o mbaɗen nde ɗo hatumere so mbaɗi nde ɗo hatumere mbaɗen ɗum dani ɗo ko feere ɗo ko jeñtuɗi ɗo ko kiisorɗe wadde mbiyen Binta yeeyi ko ɗo toɓe ɗiɗi sappo subaka ɓeyda hen sappo
pucciɗi garen ɗo sappo ɓeyda sappo ɗo hisorde koko dari no koko leeli ɗo hisorde nde koko dari ndiga sa wiidi hen ndiga hokkanma ko ndiga go sa wiidi hen go hokkanma ko nogas wona yi joni noon e mbaɗen ɗo nogas o jencudi mbaɗen metere wona fulɓe kewani wiide capanɗe ɗiɗi sabu normalement ɓaydi a wiɗo nogas ndewdam ko capantati wadde fonno wiide ko capanɗe ɗiɗi kono fulɓe kewani wiide capanɗe ɗiɗi wadde nogas ko sappo no oga sappo ko ɗum tagi wiya helmene wiya nogas ko nawaga sappo sappo no oga sappo woni ko yawna sappo no oga sappo joni noon sa yawni ɗum walla sa aɗa wawi dañde ɗo joni nogas oɗo e o e o joni mbaɗa oɗo mbaɗa hen no mbaɗa hen o uji ɗi mbaɗa hen oɗo ga mbaɗa hen oɗo se woni nogas ni nogas o ardi sabu koko sappo no oga sappo sa waɗi ɗum taƴa fiɓa sa taƴi ɗi a fiɓodiri ɗum sa taƴi a fiɓodiri ɗum ɗum daña helmere nogas no wadde en sa ƴeewi nowo joni waɗi comme ça ante a fayri koto helmere tubankore eyyi ko ɗum ko ɓe ɗo joni no yawni ko sappo hono oga sappo ni eyyi ko sappo hono oga sappo no oga sappo ni joni mimne no yawna e bindol wayi hono nayni woni nogas ɗum tagui en kewani wiide capanɗe ɗiɗi ke ko sappo no oga sappo ni joni waɗi taƴa fiɓo o nanodira wadde yo wiye nogas no oɗo o so ittama o uji ɗi e oɗo ga e oɗo se woni nogas a jarama no fewi andi hay min ɓayɗeniyama a saggiri ɗum ɗo yoti saabu nanata nogas tan tawno sikka ko helmere hesere walla ko helmere jiggade taw noon ko pular sa winci sa to batte bindol kam ne yawri machallah waɗi fayide to mbiɗani en kewa fulɓe kewani wiide capanɗe ɗiɗi eyi e ko a jarama no fewi mbiɗa andi hanti waktu men woni koye yaade nde kadi a jarama joni a hokkino yeruji ɓeydugol e ustugol keddoɗen ko yeru cowgol e peccugol cowgol mum eyyi kadi ganduɗa hoorema ɗum ne kadi on mano ko hen yeru mbaɗa yaltini kisoɗe nayyi ɗe so Allah jaaɓi inchallah sen gati bindande men paade so Allah jaaɓi ko kalɗen ɗo ko foof hen gueɗe kala men jiiɗum ene jogui ɓeydugol ngol ala no wiyete ɓeydugol ngol ala yowre ene jogui ɓeydugol bangol yowre ene jogui ɓeydugol ustugol ngol ala pusgol ene jogui ustugol bangol pusgol ene jogui cowgol ngol ala yowre ene jogui cowgol bangol yowre ene jogui peccugol ngol ala kedde ene jogui peccugol ngol bangol kedde ɗeɗo kisoɗe fof so Allah jeyima en mbaɗi hokken yeruji ganden holno hellijitirte taw kadi koye gagga waɗa wona tan naggam e naggam so lenti e kono ala par ce que so woni ɗum tan wayata kono hiisa pelmotoɗo ni andi sa ɓeydidiri joni nogas e nogas ko capannayyi kono so yi ha woni gueɗe kewɗe ndendira ɓeydidirama ɗum so bindol yantani hen aɗa wawi jumde il faut bindol yanta yeru tan comme no sawr yeru no bindiɗa ɗum ɗen wawi hewde ni tan jomum ko alay sago so teen wona ko ciggata ka jiiɓotoɗo ko binɗa ɗo ko foof eko haalaka eko tonggui ɗo ko afa men wadde ko bindol woni foof ne wadde anne jarama no fewi e kadi en beltinima bandiraɓe en beltinima kadi nangguɓe kaɓirɗe e kadi ko noon anne kadi a jarama no fewi machallah enenne kadi koye janggoɓe jeyɗen saabu hiiso kam ko noon weltanama no fewi baba hamat e kadi gandal ngal fayida ɗum noon wadde kadi ɗe mbiye bandiraɓe kala kadi ko woni hen koɓe poti hen koɓe jiiɗi waɗe walla kadi neɓe jiiɗi kadi ɓuccude on koɓe jiihen ko foti ɓuccede ɓe ɓucca ɓe mbiye kadi
taw kadi waɗi namde kadi wonko ɓe jiiɗi kadi wonno jiiɗi waya ɗum ne kadi e hiiso ngo bisimilla mabɓe no waɗi baba ma tongola eyyi ceerno Elimane a jarama en jetti kadi haralleɓe hono Thiombane en jetti Mansour Sow walla Thiat Walo e darde mabɓe tiiɗe nde ɓe darani télévision o e gueɗe ɗi ko ha moƴƴa eyyi no mbiɗani tan enen ken almudon tan en etot tan kadi ko kamɓe timminta foof ko kamɓe e nder wasiyaji mabɓe so woni hen koɓe jii yo bindu e onca en so woni kadi koɓe jiiɗi yewtidede ande wonno aduna ala jangguinde ala ko yewtidede tan wuudi enen en keɗɗon tan enen kaala ko heddi kono kamɓe ɓuuri en andude ko mbatten ɗo ko en calmini fof en juurima fof ha saaha goɗɗo Allah jarama on jarama